Très courte, je vous présente mes collègues, donc Sacha Kelly et Alexia Roux, qui sont bibliothécaires, qui ont préparé donc de la programmation autour du mois du film documentaire, qui vont vous présenter ce film, Kuman. Alors on est désolé, en fait, Madame Anne Ségara, qui souhaite être parmi nous ce soir, et puis grâce à qui on peut projeter Kuman, parce qu'en fait, on aurait pu ne pas avoir les droits. C'est vraiment parce qu'elle nous a donné l'autorisation qu'on peut le diffuser. Comment, elle a été scénariste du film, productrice aussi. Donc elle était l'épouse du réalisateur, malheureusement qui est décédé. Noddaade ɗum, Samba Diop noddi ɗum. E demminaare fulɓe ɗo henne wuro Balamini, ko jokkondiral hakkunde wuro Balamini kañum e bibliothèque uji muɗum, kañum en e fedde Tabital Pulaagu. Nde ngannduɗaa miijo ko wi koye fedde yeeso nde ardi ɗo Samba Touré e geɗe muɗum. Miijo ngo ko hollude pulaagu e nder wuro Balamini e ñalawma hannde o uddira woni ñande 5 nder nduɗo lewru ndu ngonɗen. Banndiraaɓe nooririima heen no feewi, ummiima banngeeji fof, sabu a yii teemedde yimɓe nan ɗo, won ummiiɓe Belgique, won ummiiɓe Bordeaux, won ummiiɓe Lyon, won ummiiɓe kadi banngeeji goɗɗi goɗɗuɗi e Farayse. Min to ummiimi ɗo e ɗo en fodde ko fodde 200 kilomètre. Won ummiiɓe kadi ko ɓuri ɗum ɗon leydi, foti ngari, ngari fof ngari ko noddaade. Hannde oɗo ñalawma udditira ko jime pulaar. On njii, min njimi, min njiilima e reftorde ndu woni e nder bibliothèque o, médiathèque wuro ngo. Yimɓe janngooɓe, ɓe wonde jime ɗe fof ko min e Ibrahima Oumar Kane, e Mamad Seydou Touré, e Mamad Seydou Won. Minen njimanno jime ɗe e nder reftorde ndu. E caggal ɗum ko dow ga ko fedde Boolumbal nde ardi ɗum, Malick Dia, diɗɗal mum naalankooɓe, kañum ne ene waɗi ari ɗo en. E jooni so ɓenni ɗoon, min njii wonde film Kuumel mo Amadou Hampâté Bâ, ma yiye ɗo henne hannde. Saydou Abacha nan ɗo. E kadi ma waɗe jeewre, e jeewre Ibrahima Abou Sall ne heen, Mamadou Alassane Ba ne heen, e Saydou Abacha mo kaalɗen o, e Mamadou Dembo Kisal, e banndiraaɓe woɗɓe heewɓe, ɗum fof ko hollude pulaagu hannde e nder leydi. Ko ni ñalɗi ɗi ngoni haa 17 lewru, 17 lewru faandu ɗo henne. So en ndokki yeru kadi, ñande aset paare woni samedi ñande 12, ko jaŋde pulaar ɗo henne woni subaka o fuɗɗoro ko jamɗe 10 subaka, min janngirta ko sukaaɓe, min janngirta min, janngirta min binndugol e kaalgol pulaar. Caggal titubaar kadi, julde titubaar, min janngina mawɓe jaŋde pulaar, min kolla ɗumen no pulaar janngirte e nokkuuji men en ɗi. E jamma o, mbiɗo Daawuda Jeey, min mbaɗana ɓe hiirde fuutankooɓe, tawi emin mberti leeɗe, min mbaɗa araade, emin tukki e gallaaji, emin koɗa, emin njeewta, emin tinna, emin ndaara. E nder ɗum kadi e ñalawma he, no min mbaɗan ɓe tinndi ko mbiyatmi ɗe Contes de Fouta Tooro, tinndi fulɓe e Fouta Tooro, tawa ene waɗe e Farayse, ene waɗe e yontere nde fof ko ni. E kadi ne won wejooji nan ɗo, woni gaynaani, wejo manngo nan ɗo, kala kaakirteeɗo fulɓe nan ɗo, ko heblude musée, e ko musée ke fota waɗeede Agnam o. Alaa fof ko alaa ɗo, Ousmane Dia kadi naro mawɗo o nan ɗo e nare mum, e yimɓe nare heewɓe nan ɗo, ɗum jiiɗumi e kaakirteeje meɗen fof, gila e kelɓuli en haa e karbaaji en, haa e sasaaji en, haa e lottuɗi en, haa e ko mi waawi wiide e tallaaji, e kewe, e moɗde, e carte, e pukki, e ko wonaa ɗum fof nan ɗo en. So ummiɗaa ko Bordeaux, ngarɗaa ko tawtoreede ñalawma pulaar, walla lewru ndu ngannduɗaa ndu e feccere inndiraa ko Haal Pulaar en, walla inndiraa ko Fulɓe ɗo e nder wuro Bala Médine. Holko mbiyata banndiraaɓe Fulɓe? Mbiyatmi banndiraaɓe, so wonaa tan daroɗen, tinnoɗen, daranoɗen leñol men. Eɗen tampiti daraade, daranoɗen leñol men. Woɓɓe mbaawata daraade ɗum e place men. Enen tan mbaawata daraade. Ɗum addi amen. Wonaa heɓorde, kono noon ko yiɗde leñol ɗum addi amen. Ɗum taki min ngacci ɓesnude amen, min ngari ɗo hannde. Holno njiiruɗaa ñalawma o? Ñalawma o, so wonaa moƴƴi, feewi, na yuɓɓinaa ko moƴƴi, te autorité ji maɓɓe ɗi ne ɓe tinniima. Vraiment, min ne ɗum dal, min ne waɗi ɗum remarqué, ɓe tinniima no foti wonaa seeɗa. a jaaraama. Sortes. Il y a des hauts et des bas, des gauches et des droites. Quand un pied est en haut, il faut bien qu'un pied soit en bas. Pendant que le pied qui était en haut redescend, celui-là qui était en bas remonte. Et c'est cette contradiction qui permet à l'homme d'évoluer, de marcher. Il n'y a pas d'évolution sans contradiction. Chaque chose a son contraire. Si une chose n'a pas son contraire, c'est qu'elle est appelée à disparaître ou à ne pas se reproduire. Amadou Hampâté Bâ, ce sage africain qui disait en Afrique, nde mawɗo maayi fuu, ɗum deftere suuri. Chikana Mina, Chokoroba Manassa, qui l'a repris en bambara. En Afrique, quand un vieillard meurt, c'est une bibliothèque qui brûle. Merci. Je voudrais quand même peut-être profiter de l'occasion pour dire une petite histoire de Amadou Hampâté Bâ, un tout petit conte, parce que ça rentre vraiment dans l'histoire. Et Thierno Bokar, son maître à penser, lui disait : la parole, c'est comme un fruit dont l'écorce s'appelle bavardage, la chair éloquence et le noyau bon sens. C'est le sens qu'on ensemence. Un homme patient peut presser une pierre, en extraire le jus et s'en délecter. Mais il faut être patient. C'est ce qui renvoie à la pulaaku. Qu'est-ce que la pulaaku ? La pulaaku, c'est l'une des vertus les plus caractéristiques des Peuls, qui repose sur trois stations. La première, c'est le hakkilo, le discernement. La deuxième, c'est le muñal, c'est la patience. Nder muñal, baatal wasan ɓunndu. Dans la patience, on peut arriver à creuser tout un puits à l'aide d'une petite aiguille. Et la troisième, c'est le semtende, l'humilité. Et quand on a les trois, on a la clé de toute la vie, de toutes les portes. On peut tout obtenir à base de ça, de ces trois clés-là. En peul, Excusez-moi. Dieu, c'est Gueugnon. J'ai pas entendu le premier, c'était quoi ? Le premier, c'est le hakkilo, c'est le discernement. Je vous en prie, madame. Vous pouvez m'arrêter à tout moment, hein. Bon. Il m'arrive de sortir d'une histoire pour en raconter une autre. C'est pas seulement qu'on raconte une histoire, c'est question de raconter une histoire, une histoire qui raconte une autre histoire, question de rendre à l'histoire son histoire. Donc chez les Peuls, Dieu, c'est Gueugnon. Gueugnon. Et un jour, Hampâté Bâ disait, il a demandé à son maître spirituel, Thierno Bokar, parce qu'il le dit, il est le fruit de son maître spirituel, Thierno Bokar. On est quelqu'un toujours à travers quelqu'un. Si ton quelqu'un est quelqu'un, tu peux devenir quelqu'un. Mais si ton quelqu'un n'est pas quelqu'un, tu ne peux pas devenir quelqu'un. Merci. Tout quelqu'un est quelqu'un à travers quelqu'un. Il y en a qui disent : oui, moi je m'en fous de tout le monde, je n'ai besoin de personne. c'est pas vrai. Si tu dis que tu n'as besoin de personne, sache que personne n'a aussi besoin de toi. Tout être ici-bas qui arrive ici-bas est arrivé accueilli entre les mains des êtres humains, des personnes. Et tout être, qu'il soit de nature minérale, végétale ou animale, est sorti d'un trou. Ah oui, tout est sorti d'un trou. Et si tu oublies que tu es sorti d'un trou, le jour où tu repartiras dans un trou, tu t'en souviendras. No ndariɗa, ko darnde ma, memoya, mema duule, mema koode, a yi'ata janngo. Quelle que soit la hauteur de ta taille, à toucher les nuages, à toucher les étoiles, tu ne verras jamais demain. C'est pas vrai. Tu seras obligé d'attendre que demain arrive. Goɗɗo. Debbo bi'anɗo anndi haa goriiko waalata kiikiiɗe fuu, o cuddiiɗo. La femme qui est sûre de connaître l'endroit où dort tous les soirs son mari, c'est qu'elle est veuve. To leggal anndino ko fe'irde saawani ngal, ngal hokkataa nde uskuwal. Si l'arbre savait ce que la hache lui cachait, il ne lui aurait jamais prêté ou donné le manche. Ah oui. Worɓe ba baygooje, sey to a laanyi ɗuɗɗe hidde ko keɓa woore woonde. Tous les hommes sont comme des melons, il faut en avoir tâté plusieurs pour tomber sur un bon. Amma rewɓe ba kafe, aranol ɓe mbelne ɓernde, ɓe njartine ɓanndu. Ɓaawo ɗon ɓe mettine ɓernde. Oh. Mais les femmes, c'est exactement comme le café. Au départ, ça excite, après, ça énerve. Et c'est la cohabitation. Il arrive même aux dents de mordre la langue, alors que la langue n'a rien fait. Si vous rentrez à la maison, femme ou homme, vous retrouvez votre épouse ou l'époux qui rentre, qui retrouve, ou l'épouse qui rentre, qui retrouve son époux, c'est vrai ? Ah, d'accord. Bon. Et ne vous fâchez pas. Oui, fâchez-vous pour un petit moment, mais laissez passer. Parce qu'il arrive même, comme je disais, il arrive même aux dents de mordre la langue. Alors que la langue n'a rien fait, c'est elle qui a vu les dents naître. Elle les nettoie, elle les rassure, elle les protège. Et crac. Et c'est comme un bébé. Et on peut applaudir le bébé qui est là, s'il vous plaît. Ça, c'est signe de longévité, c'est signe d'apaisement et c'est signe de chance. Ouais. Quand on veut ensemencer une graine et être sûr de réaliser une récolte florissante, abondante, saine et pleine d'avenir, on l'ensemence dans la tête, dans le cœur des enfants. Parce que les vieillards regardent l'avenir, mais l'avenir attend les enfants. Ceerno Mamma, oɗo sahaa ngonɗen koye wuro wiyeteengo Bana Médine, so mi juumaani. Oɗo ñalawma hannde, aɗa waawi en tan haalande so tawi pulaagu yittiima ɗo hoore mum, e holko addi ɗo hannde fulɓe ɓe? Huunde fof ne waɗi sababu. Sababu o ko Samba Touré, ene wiya Agnam Lidoui. Ko kanko wonde mo e Tabital Pulaagu France, ɓe ardaade mo goomu yeeso. O darnde makko e nguurndam makko fof ko ɗemngal Pulaar e Pulaagu. Kadi yimɓe kala ɗo nguuri ene poti hollitde ko mumen. Fulɓe ɓe ngannda koye mumen, ɓe ngona fulɓe kadi ngannda holko woni Pulaagu. Ko ɗum nawrata leñol yeeso. Ko ɗum fayidinta leñol, ɗum ɓanginta leñol. Eyyi, ɗum noon nde ɓanginere noon ari ɗo e Blanc-Mesnil. Hawre jotondire ɗe. E wuro ngo aussi ene jogii programme culturel. Compte tenu ko wuro ngo wona tuubakooɓe tan koni ɗo. Leƴƴi keewɗi ɗo. Kamɓe wuro ngo ɓe ndokki leñol fof geɗal mum. Ɓaade ɗo fulɓe ne ɗo. Fulɓe ndokka geɗal mumen. E on ɗum noon, Samba Touré jeeyi sababu haa ɗum ɗo fof jokkondirade haa ɗo. Le film va commencer. Min mbiyetemi ko Abdoul Aziz Ba, mbiyami ko Kaydi, ko mi Mauritanie naajo. Ko mi garnoɗo notitade e ñalawma pulaagu ɗo e Blanc-Mesnil. Min mbeltima heen no feewi, min mbeltima yiide kala ko ene ɓamta pulaar, kala ko ene fayidina ɗum. Min njii mawɓe Haalpulaar en ngari ɗo henno fulɓe, e min njii ɗo henna gannde keewɗe ngaddama ɗo, kadi pine keewɗe ngaddama ɗo. Min ngadduno heen ko ballal amen, kadi min ñaagii Allah, umminɓe nde ɗo yontere pinal walla umminɓe ɗum ɗo, ngal ɗo pinal, yo Allah wallitir ɗumen semmbe, yo Allah wallitir ɗumen doole. Minen min mbaawi wallitirde heen tan ko ɗemngal amen. Miɗo winnduno jimol e pulaar, ngol wiyetee ko Pulaar. Pulaar ko P. Peeje mboni, gaño boniraama, booraama, ummital heedi, añɓe mbooraama, ɓooraama, lajal maɓɓe yonti, fenaande e ngaska jooraama. Araaraay townaama, heen alkule kaŋŋe teppaama, renndo fof ardii, fulfulde pulpulde townaama. Pulaar tottam enndu maa mi muuyna, mi uurnoo, mi mettoo, mettam njooroo, mi uurnoo haa mi faɗɗoo. Pulaar mo uurni ma, uurete kono ufnotaako uure ma. Coktirɗe kisal men ko nii yuɓɓi, luuraani ko P, U, L, A, A, R, reggondirte luuraani. Yo wuur Pulaar. A jaaraama, bannda. Seydi Ba. Merci. Là, donc, on vous écoute pour juste un résumé. Avant tout, votre nom et prénom, et puis, D'accord. Voilà, c'est bon, c'est parti. Donc, bonsoir, je suis donc Céline Le Bihan, la directrice du réseau des médiathèques du Blanc-Mesnil, en Seine-Saint-Denis, donc en France. Nous sommes vraiment très, très heureux de cette journée d'inauguration à la fois de l'exposition Présence Peul. Donc, voici la belle affiche avec une photo du photographe Emmanuel Rioufol. Nous avons travaillé depuis ce printemps sur la préparation à la fois de la programmation qui va durer un mois et demi avec beaucoup de choses dans des domaines culturels différents, en fait, que ce soit la mode, que ce soit l'écriture, que ce soit la musique. Et on espère continuer à avoir un public nombreux. Aujourd'hui, les gens étaient au rendez-vous et notamment beaucoup de personnes d'origine peul. Donc ça fait très, très plaisir de voir que ça a été vraiment, voilà, une belle journée, une belle réussite. Donc aujourd'hui, nous avons accueilli le groupe Bolumbal, nous avons accueilli aussi des poètes qui ont déclamé leurs poèmes en français et en pulaar. Nous avons ensuite organisé une projection du film Koumen, donc un monument du film documentaire qui permet vraiment, alors à la fois, quand on connaît la culture des Fulɓe, de retrouver en fait tous ces éléments qu'on trouve, qu'on voit dans l'exposition, que ce soit à travers les objets, les parures, l'environnement, et puis quand on ne connaît pas du tout, de découvrir justement pas mal de facettes de la culture des Fulɓe. Et nous terminons là cette soirée avec une table ronde, avec beaucoup, enfin plusieurs invités, je ne vais pas tous les citer ici, puisqu'ils sont huit, mais en tout cas, on a essayé de couvrir un petit peu tous les champs aussi, différents champs de la connaissance, en étant plus modeste. Donc l'histoire, la sociologie, l'anthropologie, la littérature, les contes, le développement local. Voilà, on a souhaité donner la parole à des personnes variées, de manière à pouvoir dresser un petit portrait, encore une fois, pour les connaisseurs et pour les non-connaisseurs, de ce que c'est aujourd'hui et de ce que, dans l'histoire, la culture des Fulɓe. Voilà, ou des cultures, puisqu'il y a beaucoup, beaucoup de facettes. Donc là, il n'y a pas que les Fulɓe du Sénégal ni de Mauritanie. Non, alors l'idée rejoint celle de l'écomusée enfin du projet d'écomusée à Agnam Godo au Sénégal, l'idée c'est justement de parler des Peuls du monde entier, de ne pas parler, voilà, d'un pays en particulier, même si c'est vrai qu'à travers notre exposition, on a surtout des photographies qui ont été prises à Agnam Godo et à Agnam Lidoubé. Mais l'idée, c'est à travers ces objets qui parlent à tous et à travers ces photos, de parler, voilà, de tous les Peuls et notamment, je pense qu'il est très aussi représentatif de cette idée, ce sont les tenues, les manteaux qui ont été créés spécifiquement pour cette occasion par le styliste Mike Silla. Sur chaque manteau en cuir, il a dressé le portrait d'une personne peul à travers les différents pays et donc les différentes façons de se parer. Enfin, voilà, donc ce côté international. Et on pense aussi, bien sûr, à la diaspora, voilà, que ce soit en Europe, que ce soit aux États-Unis, partout en fait. La diaspora peul. Je reviens à cette idée d'écomusée. L'idée, c'est vraiment de parler des Peuls du monde entier. Et on est heureux de pouvoir contribuer, je l'espère, à l'émergence de cet écomusée qui a déjà un terrain, qui a déjà des cases, qui a déjà des objets, qui a maintenant des photographies qu'on va donner à l'issue de cette exposition, grâce aussi au don du photographe Emmanuel Rioufol. Voilà, donc on est heureux de contribuer à ce beau projet. Merci beaucoup. Merci. Deux mots en peul. Alors je sais dire yeeso, en avant. Yeah, yeeso. Oui, puisque c'est le nom du groupe qui travaille sur ce projet d'écomusée, qui travaille en France, voilà, qui essaye d'apporter son soutien à l'organisation internationale de ce projet. Et puis le premier cours justement de pulaar, pour moi, ce sera samedi prochain à la médiathèque, Ah ouais. puisque nous organisons justement deux ateliers, un pour les parents avec leurs enfants, donc un atelier familial, et puis un autre atelier pour les adultes. Et ce sera aussi agrémenté de quelques contes, et puis voilà l'occasion pour ceux qui le souhaitent de venir découvrir justement cette langue. Et j'en serai. Merci beaucoup. Je vous remercie. Merci et bon courage. Merci. Kufɗen ɗo ko Ceerno Samba Touré, ko gooto e fodde hannde lebbi jeegom walla hitaande, daraniiɓe oɗo ñalawma mo Bala Minin inniraaɗo saison Peul yo waɗ. E kanko e goomu yeeso e gollidiiɓe makko, eɓe ndañi woni e pottital manngal e no golle ɗe njaari ni e fuɗɗoode. Koko jokki noon haa ɗo ñande 17 lewru bowte woni décembre. Samba, holko no mbaawɗaa ɗo yeti ñalawma? Mamadou, mi yettiima no feewi, no feewi, no feewi, sibu mi yettiima no feewi, no feewi, no feewi, sibu darnde ma ndariɗaa ko fewte e ɓamtaare Pulaar heen. Bon, kala ko min mbaɗi heen kam ko, hono wiyetee ni, ko wallude onon tigi tigi daraniiɓe Pulaar ɓe, ko ɗum woni. Bon, d'ailleurs ko mbiɗen Samba Touré, jeyaa-mi ko Agnam Liduɓe, mo ngannduɗaa ɗo, wuro ngo ngannduɗaa wonaa, donc, e wuro eggungo Mboyo feewi Agnam. E, bon, kadi wuro ngo ngannduɗaa mbaɗɗaa film ma Liɗel Baobab. D'ailleurs, aɗa, mi sikki hannde a fottiti ɗo heen ɓe juruɗaa film o, ko heen Saydou Abacha, naananke ganndaɗo, e baɗɗo réalisé film o, ko heen Chantal Richard. Bon, ɓe fof, tout ce monde-là, ɓeɗo yimɓe fof ngari ɗo heen hannde. Bon, holko mbiɗa? Donc, addi oɗo ñalawma hannde, ko e eɓɓo jogaango, ko feewte e waɗde resorde pine e tawaaɗi fulɓe, woni écomusée fulɓe. Ngannduɗaa ko tawi addi ngol ɗum miijo, ngo addi ngon miijo ko sukaaɓe, nde ko ɗanniyankooɓe. Miijo ngo, ngo ari gila e hitaande 1988 en. E gila nden ngo ari, tawi addi ɗum ngon ɗum miijo ko wiyetee ko, vraiment njetten ɗum no feewi, ko woni Mamadou Mamadou Lo, Ibrahima Congan, Sada Mangan, Mamadou Sall, e on saanga wonnooɓe Orléans. Bon, miijo ngo noon, oɗon saanga, holko addi miijo ngo noon? Addi miijo ngo, ko addi tagi fulɓe, fulɓe ne mbiya ene mbaɗa écomusée. Min mboɗo sikki tan ene jeeya e nden, wano en ɗiɗon duuɓi 80, 90, walla 80, walla 90. E ɗiɗon duuɓi ene waɗi sukaaɓe ene ittetenoo ɗo nawe Afrik. Sikki ko naamnde maɓɓe nde ɓe ngarta ɗo nde wiide wonde ɓe njeyaani toon fof pine ko kolli, wano ɗo heen koye Europe ngonɗen, ɓe njeya musée, njeya fof. Toon ɓe njeyi ko yo ɓe njeeyoy pine men, kono hay dara ɓe njeyaani, mum fof yani nawata feewa galle mumen. Mataw mboɗo sikki ɗum ene jeeya ko tagi yimɓe ɓe ummaade wiide wonde il faut mbaɗen huunde. E kadi en teskiima wonde ko goonga ko ɓe kaali ko, sabu ɗum so tawi a ummiima Ndakaaru haa njettoɗaa Bakel, alaa fof ɗo mbiyata ɗo henne ɗo pinal fulɓe ene ñiɓaa ɗo, ene jooɗii, ɗum alaa. Ɗum ene jeyaa ko addi miijo ngo. Donc noon, ɗum noon miijo ngo noon, on saanga ngo joli, nde ngo joli on saanga nde, yimɓe njooɗiima ko juuti, ene njeewta hoto watte. Mbele koye Fuuta Tooro, mbele koye Fuuta Jaloo, mbele ko Masina, mbele ko Fuuta Adamawa, haa ɓe kawri yo waɗe Sénégal, ko Sénégal, ko e Sénégal, ko Fuuta yo waɗe Fuuta Tooro, Fuuta Tooro hawra yo waɗe on ɗon saanga e Sénégal. Nde waɗ noon, ko leydi Sénégal ɓuri deeƴde, ndi alaa fitina, ndi hulaaka coup d'État, ɓe mbi yo waɗ ɗon. E jooni hoto watte kadi e Sénégal? On ɗon saanga ɓe kawri dal yo waɗe hakkunde Fuuta. Ɗum woni ɓe ka, o inni, hono woni miijo ngo, heen miijo ɗum fof ngaru kawri yo are Godo. Tawi Godonaaɓe njaɓi yo ɗum waɗe. Ɗum woni Mamadou Lo, on ɗon saanga o nulaa toon, o yehi toon, o jooɗondiri e Godonaaɓe, ɓe ndokki mo ma won 4 hectares, wi pour miijo ngo yo ekko miijo yo waɗe. Bon, nde ɗum ɗon gasi nde noon, bon, comme ko noon ko gollal ngal fulɓe fof ndenndi, wiya alaa sago yettine e fulɓe wonɓe Europe. Ɓeen ɓe njettina, min njettini ɗum e fulɓe wonɓe Europe, on ɗon saanga batu ngu waɗnoo ko Lisbonne, to Portugal. E on saanga ɓeen kadi mbi mbaawa gasnude miijo ngo henne, comme ko fulɓe fof njenndi, hannde dental fulɓe ne woodi, kawtal janngo, tawi manda ko Tabital Pulaagu ne woodi, yo yettinu ɗum. E nden ɗon hitaande, donc, ɗum yettinoya Tabital Pulaagu Bamako, te nawi ɗum on ɗon saanga ko Tijjaani Mbaalo, mboɗo yaade e muɗum, min njettini ɗum. On saanga ɓeen mbi njaɓi miijo ngo, kono noon adduɓe miijo ngo yo ngollo e miijo he, woni Europenaaɓe ɓe. Ɗum woni miijo ngo, ngo arti ga henne. Nde ngo arti ga henne, ɓe kadi Europenaaɓe ɓe henne, walla Faransinaaɓe ɓe henne, ndokki ɗum miijo ngo to ngo ummi to, woni Orléans, tawi toon Mamadou Lo en ngoni. E on ɗon saanga noon, tawi min mi heɓti Orléans, ɓe ndokki mi miijo ngo, min e Ibrahima Dem, ɓi Aboubacry Dem, gonnooɗo hooreejo fedde Ɓamtaare Pulaar Sénégal. Bon, gila heen nden noon, ko heen min liggotoo. Jooni noon, en ngalnaa ɗum ganndal, Ceerno Ly, no feewi. Alaa e sago dañen ɓe ne mballi en. Ɗum waɗi njiiɗen yimɓe, sehilaaɓe fulɓe, jaɓɓe liggondirde e men miijo ngol. Nde min njooɗii nde, on ɗon saanga, ɓe mbi, "Holno hokkete?" Min mbi, "Yo hokke yeeso." Ɗum waɗi miijo ngo yeeso ari, en avant. Ko yeeso, ko yeeso paaɗen, wona yeeso, yo hokke yeeso. Donc, wona, waɗi miijo ngo hokka, goomu ngu hokka, o woni yeeso. Nden min kadi no goomu ngu hokka, waɗa ɗo henne nde, kala jiɗɗo jeyeede heen, ene jeyaa heen, ene jeyaa heen architecte uji, ene jeyaa heen universitaire uji, ene jeyaa heen agronome uji, ene jeyaa heen denndaangal yimɓe. E kadi e on ɗon saanga, nde min puɗɗi liggaade heen nde, ɓe mbi, en tant que miijo noon international, waawaa ko gasde so tawii laamu Sénégal heɓtinaani. Ɗum woni min njiɗi yo laamu Sénégal heɓtini. E ene wayno dal min ndonki haa jooni yo laamu Sénégal ngu heɓtin. Ɗum waɗi noon addi, holko mbatten? Ɗum noon mbaɗen dille mawɗe, mbele ɗum ne taga laamu ngu anndu ɗum ɗo wonaa caakaan. Min mbi wonde donc yo koolol waɗe walla yo colloque waɗe to Sénégal to e nder mois de janvier. Bon, jooni noon nde ko emin ngollo e ɗee ɗoo golle, hawri e oɗo suka liggoto directrice, oɗo heen nokku ɗo ngonɗen hannde, woni médiathèque Bala Ménil, ene jeyaa e amen. Oɗo saanga o addi min ɗo heen e médiathèque, min tawi ɗo heen noon les œuvres walla defte e filmaaji mbaɗaaɗi ɗo e fulɓe ngonɓe ɗo, min mbi wonde est-ce que en mbaawa liggondirde heen haa mbaawen waɗde dille pine baaɗe ni. Ɓe njaɓi, ɗum woni ma won lebbi 8 jooni ene liggee heen. Mbele ɗee ɗoo dille ɗe mbiɗen hannde ene mbaɗa heen. Woni, hono wiyeteno, hono an wiyata kawle walla won mbiyɓe kawle fulɓe. Ko min mbino ni ko lebbi 3, min mbi lebbi 3 ene juuti. Yo waɗe. Ɗum noon, mbaɗen ɗum, min, haa min ngawri, haa min ngarti e balɗe 45. Woni ñande hannde haa ñande 17 décembre. Ɗum woni, bon, ene wayno ko kamɓe ndefi fof, kamɓe Bala Ménil, kala dille pine ɗe ngannduɗaa ɗee ɗoo de ko e pine njeyaa, fulɓe yo mbaɗe heen. Ɗum waɗi no njiiruɗaa Ceerno Mamadou ni henne, ene jeyaa hannde ko pine men mawɗe eɓe nduttorɗen, ko wayno Kuumen. Min kawri yo Kuumen, film Kuumen, tawi ko Amadou Hampâté Bâ, on woni hannde tuugorgal men bannge pine, ko yimɓe mawɓe, yo on waɗe. Bon, en mbaɗi, en njii jooni film o gasi. No mbiruɗen ni noon, ene waɗi noon filmaaji, taw ko filmaaji kadi pulaar tan kaalta heen, wonaa film goɗɗum kadi, sabu wiya wonde ko kawle fulɓe. Ko yo filmaaji ene heen, e fof ene heen. So ɗum ɓenni, Mamadou Tonngude, no mbiyeten ni henne, eɗen noddi yimɓe. So ɗum ɗoon ñande 17 nde ɓenni henne, en ngaddi ɗo heen kaake ummaaɗe, ummiiɗe Sénégal, kadi nawteteeɗe, won njii wejo ngoo ɗo e fof, fof ko nawtee toon. Eɗen noddi denndaangal fulɓe, yiɗɓe daranaade fulɓe, ko ɓamtaare fulɓe, pinal fulɓe, nde ngarata e koolol baɗowol to Sénégal to, to wuro Agnam Goto, ñande 25, 26 e 27 e lewru siilo walla mbiyen janvier paaɗo heen e 2017. Ɗum noon, mon fof ne adda heen. Wonaa noon ɗo Agnam ɗo tan ɗum haaɗata, sabu ɗum peeje, min ngon koye waɗde heen peeje. Hay so Agnam Goto jeyi ɗum e ɗum ne, ma won ko woni Agnam, kono noon mbiɗen ko yo sara e diiwaan he. On saan so yonti dille, min mbi wonde dille mbaɗete Hoore Fonde, dille mbaɗete Cilon, dille mbaɗete kala ɗo waawi wonde, dille mbaɗete banngeeji goɗɗi. On so saanga, donc, moni fof ene nodda Ceerno Mamadou, yo ar jeye heen. Aan aɗa bisma heen, so Allah yettini, aan e denndaangal jogiiɓe hannde konngol ɓannginde pine fulɓe, oɗo. Fuɗɗi. Ceerno Boubacar Balde, a salminaama. Ko e dingiral Fulɓe TV, no on ummiima gila Bordeaux, arde tawtoreede ɗiɗo ñalɗi hannde. Holko mbaawɗaa en haalande? Holko ɓernde ma rokku ma ko njiiɗaa ɗo hannde ko? Bisimilla mon, Ceerno Adama Dia, ɗum ɗo hannde ko weltaare mawnde, nde alaa fof ɗo haaɗi. Sabu kala ko ngannduɗaa ina rentina leñol ngol, ina rentina ɗemngal ngal, sabu winndude e janngude e ɗaccude batte men e nder aduna meɗen ɗo e Europe walla haa to leyɗeele meɗen, ko hawrantinta fulɓe fof, kamɓe fof ɓe ngona gootum, ɓe mbaawa nawrude ɗemngal ngal yeeso haa pooma. Ɗum ɗon ko weltaare mawnde. Min e jiiɗe am, ɗum ɗo ina foti jokkeede. Wonaa tan nokku gooto, sabu min mbiɗa tawa gila ɗum ɗo nde fuɗɗa fewjeede, gila 2008, walla mbiyen hitaande 2008, fuɗɗa fewjeede. Nokkuuji keewɗi toɗɗanooma heen, kono min njehi heen, min cuɓi e Agnam Thiodo. Ɗum woni noon to Fuuta Tooro, leydi Sénégal. Suɓanooma heen kadi wayno Kolda, woni Casamance, suɓanooma heen wayno Gaaɓu to leydi Guinée Bissau, suɓanooma heen to leydi Lagine wayno Labe. Ɗum ɗo noon fof daɗaani taw. Ɗo woni ko fuɗɗi ko, tinnoɗen, njokken golle meɗen, ko nafoore meɗen, ko nafoore leñol men, ko nafoore ngenndi men, ko nafoore dunde meɗen Afrik, mbele ina ɓamtoo, ina yaara yeeso. Ɗum noon wonata so wonaa tawde en ndenndi enen fof, gooto fof golle mum, itta jawdi mum, itta golle mum, waɗa kala ko waawi, mbele leñol ngol ina waawa yaarude yeeso. So ko minen suni seeɗa, no fulɓe mbaawi heewde e nder France ni, wonaa noon ɓe ngardi e ɗo o. Mi anndaa noon hol caɗeele ɗe ngoni. Ɗum waɗi mbiɗa wasiyoo e Tabital Pulaagu e nder winndere nde, ɓe tinno so tawii ɗum ɗo no waɗee, yo laakne. So tawii ɗum ɗo no waɗee, so tawii ɗum ɗo no waɗee, yo laakne, yeeyne nokkuuji ɗi fof, mbare yimɓe ina mbaawa arde diɗɗal keewngal, mbare mballooɓe men haa mbaawen waɗde ɗee ɗoo geɗe ɗe, ina mbaawi daranaade en, ɓe mballa en huunde yaara no foti yaarude ni. Jaaraama. Jaaraama. Balde.